Musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Ayawo TV, ko bani mon debbo Jariyata Seck arno addande on hannde oɗo façon ndefu. Ngara seɗen ndefa bottaari. Hannde ko maafe boulet. Boulet gertooɗe. Gertooɗe neni. Sa itti gertogal ngal tewo e ƴeeɗe haa laaɓi, gila a suwa defde ngal. Mbaɗa e boɓel ma walla e Moulinex ma. Mbaɗa heen kirmasi. Mbaɗa heen poobar. Ko wayno laaj, ko wayno jinjeer seeɗa, lamɗam seeɗa. Ñincida ɗum e gertogal he haa ɗaata, nguna ɗum. Mbaɗa heen biskiwi seeɗa pour wawa rendinoyde ɗum. Biskiwi woni mburu joorɗo. Mbaɗa heen seeɗa, nguna ɗum haa ɗaata. Mbaɗa buletaaji ma. Eeyi, sa waɗi buletaaji ma a gayni, on saha natana caw. Ngadda basalle ma, kuppa. Sa kuppi basalle ma a gayni, natana cawgu. Sa sahi ha a gayni, tawa aɗa jogi tamate maɗa. Mbatta buletaaji ma fof e barme, gusta nebam ɗam. Juppa heen basalle ma e ko yadanno heen fof. Eɗen keewi yiide bulet tew walla bulet liɗɗi, kono bulet gertooɗe en keewaani ɗum yiide. Won gaybo gooto mo njaaɗomi galle mum, tawmi ene defi. Min ne ngartu mbimmi saggina, wasta kadi goɗɗo baaɗono am, mo anndaano tawa ene yiɗi waɗde, dañi damal, kañum ne no waɗiri. Haɗata gannde men noon yaajde ndeysaan, ka yaltinat huunde, kollira walla pilma ɗum, yimɓe men ndaro mbiya hay ko defi ko mo hollira aduna. A holliriraani aduna aan ɓuri waawde walla yiɗde yiyeede, alaa. Huunde fof ko njiiɗa, ko ngannduɗaa aan a meeɗaani ɗum yiide, so a yii ɗum ko ɗum kesum ɗo maaɗa. Ngati min kam mbiɗa yiya bulet tew, mbiɗa yiya bulet liɗɗi, mais bulet gertooɗe mi meeɗa yiide. Eeyi, jooni noon sa waɗi a holli, wasta kadi goɗɗo baaɗono ma mo annda, kañum ne waɗa. Ko ɗum addani kam waɗde ɗum, wona haydara. On calminaama, on njuuraama, en ndefti. Ngare ngottoɗen, on njii bulet o neni, ñankata o neni.